Assalamu alaikum bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe mi salmini on mi juurima on ɗo nan bo so tawi jam woni e mon nden jam woni ga min celli min e jam eɗen ñaago Allah yo Allah ɓeydu jam en gartiɗo hannde chaine men AB Connect ngam tedinirde bandiraɓe e ɗemgal Pulaar e holno jangirten informatique holno paamirten informatique hande lefol men ko lefol gidingol no lefol holno paamirten informatique min gaddu e lefol gongol pour andinde bandiraɓe holko woni informatique holko woni ordinateur holno ordinateur aadori hande noon kalanten tan bandiraɓe holko woni holno paamirten informatique holko woni informatique informatique ko ganduɗa nokku hono no gollorɗe kese ko ganduɗa ko machine ene waɗi informatique ene waɗi diwonuji kewɗi ene waɗi ko wiyete programmation ene waɗi réseau ene waɗi systéme ene waɗi développement ene waɗi intelligence artificielle ene waɗi jamonuji kewɗi eyi en narata e nder ɗum ɗon hande tan kalanten yimɓe holko woni kutorɗe e gollorɗe informatique gollorɗe informatique on fuɗɗi hoorejo mum ko ordinateur sa ala ordinateur a wawi wiide aɗa waɗa informatique ordinateur ene waɗi geɗe ɗiɗi ene waɗi ordinateur portable ene waɗi ordinateur fixe eyi ko heewi hande ordinateur portable ɓuri yaajde e gollorɗe eyi waɗi ordinateur fixe noon hono mo jiiɗen ɗo oɗo ko ordinateur fixe holko woni ordinateur ordinateur ko machine mo ganduɗa nafoore mum woni ko wadde ko tubakoɓe mbiyata ɗum exécuté des opérations ko machine mo ganduɗa ko waɗa commandé kala ko mbiɗamo mo waɗa o waɗata ko exécuté hono calcul des opérations ɗon ko liman o waɗan exécuté woni holɗum woni kala ko mbiɗamo mo waɗa e o waɗata ka wiyanimo donc ɗum woni machine mo ganduɗa ko ordinateur wiyete sen ƴeewi tan mantorde eɗen mbawi wiide ordinateur way kono eɗen fof eɗen gandi hono calculatrice sa jogima ɗum aɗa waɗa calculé a wi par exemple ɗiɗi a ɓeydi hen ɗiɗi hokkuma nayyi ordinateur kañumne ko noon wayi ko même fonctionnement ordinateur ne waɗi e nder mum ko heewi nder mum heewi ko premier gueɗiguel ngel fuɗɗi hen ko wiyete ko processeur kañum ko ngaadi mo ganduɗa kañum woni ko miijoto wayi ko cerveau mo ganduɗa cerveau ordinateur ɗum woni processeur ordinateur mo ala processeur ɗum wona ordinateur ko laalagal ɓolal ene yaaha way kono tan neɗɗo mo ala haqqille eyi haqqille ordinateur ko processeur wiyete donc sen ɓenni ɗon garen ko wiyete mémoire vive ko ganduɗa ko kañum woni espace de stockage way kono ngara e magasin o ne waɗi ne yaaji ene waɗi bagage uji ɗi ko hen mbatta ordinateur kañum ko noon wayi en jogui ko wiyete mémoire vive e mémoire RAM ganduɗa ko espace de stockage waɗa réservé e ganduɗa ko ordinateur o no voilà mémoire makko ene waɗi ko wiyete carte graphique ene waɗi ko wiyete disque dur ene waɗi ko wiyete carte mère lecteur CD et graveur ene wonde systéme d'alimentation ene waɗi ko wiyete aussi la carte réseau et la carte réseau ɗum tagata ɗum wadde connecté internet aɗa wawi hutorade ordinateur tawa ala internet ɗum internet ko banggue ordinateur noon ko machine o internet ɗum ko banggue ɗum ko tagatma ko de naviguer e internet walla yaltude e nder aduna he ƴeewa information ngaji donc aɗa wawi jogade ordinateur mo ala internet woni ordinateur foof ene foti wadde carte réseau ko wiyete carte réseau ganduɗa jagata câble ñiiɓa e mum hokkuma wona a senngima e ganduɗa a jokkodiri e aduna keddiɗo o donc sen ɓenni ɗon garen ko wiyete moniteur ko écran moniteur nafoore mum tan ko yaltinde ganduɗa ko woni e nder ordinateur ko sa waɗi hono aɗa jogui document aɗa yiiɗi wadde tappé document o
holno mbaɗirta sa tappi e nder clavier ma yalta e nder moniteur he. Moniteur kañum ko feccinta tan ko ngannduɗa ko wonno e ordinateur he, ko ordinateur o yiɗi hollidde, hono application ngaji mum, hono dossier ji, walla hono ngannduɗa yiɗi yiide hono systéme d'exploitation ma, aɗa yiɗi yiide hono mémoire ma no foti, hono stockage ma so tawi ne yaaji. ɗum fof ko écran o woni guite ngannduɗa guite ordinateur, ko heen neɗɗo o wawata yiide ko woni nder, wawata yiide ko kañum ko waɗata ko, way kono darogal mo ngannduɗa darogal ordinateur. eɗen mbawi winde wato heeɓe noon ne cikka ko ɗum ɗo woni ordinateur, ɗum ɗo nafoore mum ko hollude tan ko woni ordinateur ko woni ordinateur ko ɗum ɗo ko moniteur. ɗum ɗo so ala ɗum ɗo ala nafoore haydara. donc eɗen mbawi wiide moniteur kañum ko darogal tan, wayron hollude ko ordinateur o ko jogi. ene waɗi noon ordinateur uji ngannduɗa waɗa intégré e nder moniteur taw ɗi certani ɗum il faut mo joomum anda ko woni. mais moniteur simple hono écran simple so wona hollidde ko woni e nder ordinateur ala nafoore wonde, way kono télévision ni. sen ɓenni ɗon garen ko wiire de périphérique. Périphérique woni kala ko seŋi e nder ordinateur, kala ko taari ɗum. ene waɗi ko wiire périphérique entrant mo ngannduɗa ko nder ordinateur he jahata. ene waɗi périphérique sortant mo ngannduɗa ko jaltinte ko woni e nder ordinateur ko. donc kala ko seŋi e nder ordinateur wiyete ko périphérique. donc ɗiɗon périphérique ɗi nafoore majji ko nannude ngannduɗa information ngaji, soit ko par des commandes walla ko programme uji. données ji ɗiɗon noon ene mbawi ƴettude forme uji kewɗi mo ngannduɗa ko configuration hono no waɗira e nder ordinateur he. eyyi ɗum ɗon noon mo ɓurɗen heɓtinde hen, mo ɓurɗen heɓtinde e muɗum e majji wiyete ko clavier. donc clavier ko ni wayi. ɗum ɗon ngannduɗa kañum woni jokkorgal hakkunde neɗɗo o e ordinateur o. donc kala ko yiɗi namdade ordinateur o koye nder clavier o rewata, par ce que ordinateur kañum ko laalagal tan, ala sona taw ko tablette walla taw ko ordinateur portable. hay tablette e ordinateur portable ko ngannduɗa ko wiite dématérialisation, tubom mbiyata ɗum dématérialisation de l'outil du clavier. ɗum tan waɗa itta ɓe ko même systéme de fonctionnement ngannduɗa ko noon tan yarata. sen ɓenni ɗon garen e clavier. clavier noon kañum eɗen mbawi wiide kañum woni jokkorgal neɗɗo o hakkunde muɗum e ordinateur muɗum. sen ɓenni ɗon garen ko wiite souris. souris kañum ko dispositif mo ngannduɗa waɗata ko pointé to jiɗɗa yaade, kañum woni guite neɗɗo o. way kono ko guite neɗɗo o kala to daari ordinateur o e souris o ne wawi wadde feere o yaha ɗon. so yiɗi wadde sélectionné texte, walla so yiɗi wadde cliqué e nder texte, o natata koye souris he o waɗa cliqué o yiilono ɗum. way kono kuddu e nder barme ni, way kono ñidude e nder lahal ni. ɗum noon woni souris. eɗen mbawi mantorade ɗum noon gandiren ko noon wayi. sen ɓenni ɗon ko garen ko wiite périphérique sortant mo ngannduɗa kañumen jaltinde kala gueɗe gonnoɗe e nder ordinateur. so tawi ko micro par exemple, microphone kanjum ene wawi yaltinde son, ene wawi nannude son. donc du coup ɗum koye périphérique uji jeeya. kala kene ngannduɗa ene sengo e nder ordinateur eɗen mbawi innirde ɗum périphérique. sen ɓenni ɗon garen ko wiite imprimante. imprimante kañum woni nafoore mum ko yaltinde kayitaji mo ngannduɗa kala ko woni e nder ordinateur o ene yaltina ɗum boowal. ene yaltina ɗum boowal wono mbaɗa lettere, aɗa yiɗi tappude lettere, mbaɗa lettere e nder ordinateur ma, jaltina ɗum mbaɗa imprimé, yalta e kayit, mbaɗa e poste nelda jomum. aɗa yiɗi yaltinde photo, aɗa yiɗi yaltinde mo ngannduɗa ko dessin, aɗa taw ka ngannduɗa dessinowo galleji, ay kono mbiyeten architecte, a waɗi dessinde galle ma a gayni, a waɗi plan ji ɗi ha gayni, a waɗi imprimé, ko wiyete imprimé, a yaltinde ɗum jaltata ko imprimante. donc imprimante waɗi no waɗirta fonctionné. waɗi imprimante mo ngannduɗa wiyete ko imprimante réseau, ene waɗi imprimante local, ene waɗi de copieur, ene waɗi kala type d' information. ene waɗi des imprimantes, hay ko imprimante wiyete 3D mo ngannduɗa so waɗi imprimé
yaltinte ko forme o hono so waɗi imprimé hono aɗa wawi imprimé banana walla aɗa wawi wadde imprimé kullogel ladde yaltina ɗum forme muɗum ɗum ko imprimante 3D wiyete donc aduna o joni ene yaaji aduna o kadi ne waɗi avancé ganduɗa ko gollorɗe informatique gollorɗe technologie de l' information ɗum ɗon noon gaddunnomi han hande pour andude tan andinde bandiraɓe holno kaɓorɗe kutorgal ganduɗa premiére information mo ganduɗa jomum no foti hebde pour anda ko woni kutorɗe informatique sen ɓenni ɗon jehen e nder ordinateur holko woni nder ordinateur holno haajori holno wayi holno aadori sen gari ɗon kadi ka pamnen bandiraɓe gueɗel hen fof holko nafoore mum gueɗel hen fof holko nafata nden noon bandiraɓe ɓuura famde kono kaɗen ɗo tan min gaddu vidéo goɗɗo ɓurɗo wawde andinde en kadi nder ordinateur holno wayi nder no ordinateur sifori ko woni processeur ko woni mémoire RAM ko woni carte disque dur ko woni carte mère ko woni carte graphique gueɗel hen fof holko nafa gueɗel hen fof holno aadori kadi bandiraɓe ne mbawa famde kala jiiɗo vidéo o janggo e jaam ko informatique wasa humpude ɗum wasa kadi jahlude ɗum beele en keeɗi hewɓe ene namdo en onon kam ko woni informatique informatique kala ko kaɓorɗe kala baɗoje ene ngala neɗɗo ko waɗiranno jungo natta waɗirde ɗum waɗa ɗum commandé e nder ordinateur ordinateur noon ko calculateur mo ganduɗa kañum waɗata tan ko way kono nulaɗo ni ne jettinta tan ko nulal mo ganduɗa neɗɗo baɗowo ɗum commandé waɗata ɗum e nulata ɗum donc eɗen mbiya ordinateur no ƴoƴƴi mais pewnuɗo ɗum o e kutortoɗo ɗum o mi sikku ko kañum ɓuuri ƴoƴde eyyi e processeur noon en kaali ɗum nane mbiɗen kañum woni ngandi e haqqille ordinateur haqqille ganduɗa noon ko haqqille très puissant ene wawi wadde e ganduɗa exécuté des milliards d' actions en une seconde ɗum ɗon neɗɗo ene wawi ɗum kono hoore neɗɗo wawi ɗum kono neɗɗo eɗen gandi waɗani utilisé kala 100% mo ganduɗa koye haqqille muɗum ko seeɗa waɗi utilisé enen neɗɗo min kam e mboɗo yahori neɗɗo wawi ordinateur donc e kaɗen ɗo tan garten e bandiraɓe ha saaha goɗɗo eɗen mbiya kadi bandiraɓe jarama yo Allah kadi wat kawren kadi saaha goɗɗo beele eɗen gadda vidéo ji goɗɗi donc mbason yejjidde mbaɗe abonné chaîne he mbaɗe abonné chaîne AB Connect ko chaîne moɗon mi salmini on mi juurima on yen ñalle jaam